questeur à l'Assemblée nationale, premier questeur Daouda Dia. Mi wima bisimilla makko ɗo. Mi salmini sous-préfet. Mi salmini hohoɓe diine wonɓe ɗo. Mi salmini jonguroji lowre fof. So ɗum ɓenni jonde men ɗo hande ko jam. Jonde men ɗo hande jammitande o ñanden ñande alkamisa ɓe nun ɗo garal Mansour Faye ɗo Matam DRD mo wanno ɗon fewde e région de Matam. Ñande alkamisa nde e dow konngol gouverneur e noddi kala maire jeeyaɗo jogiiɗo mairie e nder région de Matam. E noddi administration fof préfet mum sous-préfet e noddi ngannduɗaa jogiiɓe golle ko fewde e nder région de Matam. Emin jooɗii kanko le ministre kalfinaɗo ko wiyete développement communautaire e nder ko halfina ko direction ngaji 5 ɓurɗi laaɓtude jogiiɓe golle ɗi ngannduɗaa pewte Sénégal haa jofte e golle toɗɗiɗe commune aji ladde. Holi ɗin woni seemi banggal cellal o ardi e gardiɗo ɗum ɗo haykal. O ardi e jogiiɗo solidarité, o ardi e jogiiɗo PUDC, o ardi e jogiiɗo PUMA, kamɓe joyi fof arde maɓɓe. Ndeno yettini ko halfina ko directeur ji ɗi moni fof hokka konngol ɓe pilmi kamne haali ko woni e junngo mum, haali ko adde sasa mum, haali ko golli, haali ko fewata gollude. Enen commune mo Ɓokilay ko haali ɓen ɓe ngayni noon ɓe dokki yimɓe arnoɓe ɓe konngol. Mi haali hen ɓirgal haali ɗon noon rewɓe ɓe ngaraani. Nden hokki kam konngol jarani boɓe jambita. Enen kam enen nganndi maayi wuurɓe woɗi sikki hay jogorɓe arde enen nganndi caɗeele lowre ko ardi ko ndiyam, jamma ko ndiyam, subaka ko ndiyam. Ko ɗum min ɓuri rippude. Nden min ngayni ɗum kanko ministre mo ɓami konngol o wi no kaalirɗon ni aduna Allah fof hawri asde e nokku heɓa ndiyam ɗum a wawa dañde koɗa naftoro gasata safrata ñaw o tan ko ndiyam jiggoye nokku goɗɗo adde minenne koye ɗum min jippanno. O wi maire o waɗi eɓɓol wono ko tubago mbiyata étude kono koto bange maayo ndiyam ittede maayo sare e low. O wi ɓolngol wonɓe jogui étude one son excellence le président Macky Sall ne jogui golli ko feewi. O wi ngol eɓɓol ne juffi ene feewi kono haɗa men arde minen min mbaɗi ɓol gongol par ce que addude ndiyam e lowre wa itta maayo walla itta nokku goɗɗo wayno bange duunde en toon ne heewi ndiyam fewnen nelde kono yo neɗɗo kam itta haqqille muɗum enen gure men nde asde forage daña hen ndiyam ko
kono yona ɗum guitta ɗum haqqillaji men heɓota hettare nde ko noon lelori o wi ƴettidde maire o waɗi min ko bannomi ko hedde milliard taw kamɓe ɗo ministre o wimo ko mbaɗɗon ko holko gollata ɗum o wi ko fodde 700 ha 800 millions temedde jeeɗiɗi ha temedde jeetati mba yata temedde jeenayi millions ko ɗum ɗo so tawi koto jeeri dow itta gollata ɗum so tawi koto maayo koko maire o waɗi ko gollata min ƴeewi noon min tawi maayo ngo golle mo ɓurat tiiɗi sabu ndiyam ɗam ko mbaɗam moƴƴine mbaɗam safre ɗam waɗe gueɗe ɗam nelɗe e kadi moƴƴingol ngol wona e laawol gotol subaka fof so ndiyam ɗam ne nelde ko ma moƴƴine ɗum namdi ko karallagal namdi ko jawdi e kadi ɗum so waɗama janggo ndiyam ɗam so tawi yimɓe ne cooda ene wawi en gandi hande ndiyam e jeeyga soodat hewata kona yoɓat donc forage uji kam ne gandi ɗum ene wawi teddoya yimɓe ɓe surtout jiɗɗo wadde hen balla walla jiɗɗo wadde hen ngesa ɗum noon minen ƴettiɗo moon mbaɗi o immade banggue dungue mbaɗe so waɗama gotol haali ko ndiyam le nder ha gadɗam safretake donc kamɓe ɓe mbaɗi rottonide ɓe jatti ndiyam ɗam jeewi banggue dungue ɗon ɗon ministre o wimo waɗɗum validé ça veut dire woɗum gonɗin woɗum waɗe 900 millions jaɓama o heɓɓitiɗi o wi an joni holko wone e sasa he holi kalis dañaɗo no wawi ɗum liggade joni joni o wi ko ballal Arabie Saoudite hokki leydi ndi 23 milliards o wi kalis woni joni o wi kalis woni joni e kadi on kalis ko gueɗe baɗe dani ɓuuri wiyede yo yaaru o wi ɗum noon ittutoon yo ɗum waɗe ɗum selli o wino oɗo duuɓi gariɗo altine o mawo neldu mission ara ƴeewa holno ɗum ko golle ɗe immorto min jaɓorinomi noon ko hande ko alarba ko hakkude bureau jaɓorino mataw maw ma yimɓe makko ngata kono noon ɗo gandi laamu wona noon leela ɗum ɗo noon te kala tawnoɗo on ñande batu o ene andi ko ƴetti tan ko laaɓi te kanko so haali o ƴetti ko laaɓi o ƴetti ɗum ko son excellence le président Macky Sall ɗum ɗo o ƴirliti o gonɗini koko watte ɗum ɗo noon alay sago ko wayi hoɗo ni jomwuroji lowre almameɓe lowre conseil ji lowre pitirem golle darotoɓe yo lowre ƴellito e kala neɗɗo pitotoɗo dugannoɗo affaire ndiyam min dowaran ko noddude on nandede ministre o arata Matam nde ati ke koɗa ministre keɓeɗi Matam aɗa komi maire uji 4 walla 5 ati maire ni nakasi walla cargo e nder région Matam fof ati région de Matam muma minen tan gari hen i kumbani an tawe haddi min noon ati foɓe sikki daga tawe ko andude importance oɗon ministére i ga tout importance keɓe ga ke ministére noko alsan haali ɗum joni ati alfandi ko woɗi mugu kala ko cohluɗen koye oɗo saaha o ganale fofo su ke wakkati an tan o gacci tan banggue ndiyam ati jim kibare banggue laabi fillum kibare banggue jeygu yimɓen kibare banggue ballodiral ballugol rewɓe yakaru ndemande kara banggue cellal ɓali e sahan kara fof ɗo oɗo ministére woni ati ke suuke ministére bane an anama ɗum tagi ndimin nani o arata hen ati ke ñaciki gaɗa wiye mugu ɗum ɗo ko haaji amen darade ɗiɗi haaju ni kala ɗum
min gari min kawri hen ini gemi sabu digaɓe ke min kalnimo il kongaɗa caɗele président ɗaccinoɗe kota keɓe président ngal toki falle haani caɗele ɗe nanɗo en han sa o pille ke kotano ko kono ɓuri hen tampini min hannde an fofo sugadi tampindi lenki ko lowre lowre e ferlo hawre aɗo ferlonno ko gala ndiyam haydara jintima kadu har bane ɗum noon adi ken kunga yoɓe kaalen ko laaɓi ina fo labanten kongiɗa président min jittini ɗum dossier o ini dossier ke kini président man hoore makko mo andi dossier o ata keñime dossier ke tu omo andi caɗele gonɗe ɗo hen ay tu kota keɓe ga kenno ko min min jittini dossier o président adi dossier ke kini président a ari ɗo hen ata liyere a yahata a lanti telle a haalnani min goon a gama ton mum kongiɗa ɗum e président keɓe ga bog président est ce que lowre ne heeɓa ndiyam walla heɓata est ce que lowrenaji bakka kota kenno koye ga jinkitana ba o wi hami andade dossier o yaadi ati mi kadi dossier ke woni natu agama wonɓe mbiyon alsan campo ɗum haali pulaar ati alfan campi ke ñako pullankande min kalan mum e français ati keɗi ko français dossier o ummino ati dossier keke daga mogonɓe ayettiɗi yecciɗo maga kiñen sigira ha keɓe lengi o wi ɗum noon ɓorto noon wayi ati ken kugaga kunduña ɗum ko joni joni heɓlande ati wacci wona guireyi ɗon ɗo o noddi toppiri ɗum o ati noon ɗonoga keɓe ga kanaka ko gadi xiri o namni ɗum ati tilindi ko wawata wadde kam ɗon ɗeɗon golle wolle keɓe gadi ko mataka hakkadi dabrini no asan haaldini ati alsan gadi ko mogonɓe noon o wi ati ati ke ñako ɗum noon yo waɗe ko yaadi ati ken kunga dabrina jewoyema kalis ina woodi ati haalsingi sakkano ɗum ɗon noon ati ken kunga so yimɓe dañi ɗum ɗon ko gana ken kita wona wuuro tokoteɗe ati ke pen fo lemme gati yeɓani wadde adi keɓe newo aga dabrini ɗum tagi min mbi adi ke ñan tigi gara min jetti ɗum bandiraɓe ɓe ina digaɓe ke ko haadama ko keeɗa ko ɗum woni oɗo ñalawma adi ke an cigi ke kiyengoga kiye keɓe lengi bokilaji ɗum woni ndeɗo jonɗe adi ke sahne ke sababu ngayen lengi wonani adi hakkuma kala tiiɗe commune muɗum adi sere sugara yile kattan commune inga wonande maire uji ɗi maire ni Bukara walla kala tiiɗe wuuro muɗum debe ko mu Bukara sere men dagan debenga wonande juuroji ɗi debe ko mu Bukara haalana angana dagan na ko bandiraɓe amare munda ene wayno hay ay ko ndiyam hande dañama e lowre woni jinkita lowren no ko kono wona ndiyam tan noon adi jimbade feede amin gandi courant ene manki adi yidude courant mankante ñaani amin gandi laabi ene manki yidude kidduntooma kan ɗum koye département o fof adi kene département ke suwani ɗumni kadi ko adi ken kunga emin jodde ministre o ido ministre ke gataako ɗum ɗaccani hay nokku goto ima hari nokko baane tokoda ɗum ɗaccani hay wuuro woto ima hari debe baane tokoda kala caɗele goɗɗo e département ɗe wona keɓe ga département ke noko amin gandi hiitu min kalni ɗum ministre o iɗi ko ministre keɗa ko wawi wadde ko agana katta keɓe daɓrini ko woni e jungo makko ko keɓe ga kittenga o wi ɗon ɗon mo waɗ ɗum adi ke kuko noon ɗono ina ken daɓari ko heddi ko mo waɗa ɗum programme adi kutte keɓe gadi programme ko wonani e jungo makko ko keɓe gatti kitte mo wiyete ɗum président ina daga kiñandi président yettinde président nde noon ina kiñandi président kunga sikkin tan adi ken kunga ina simmani tan kadi minen min kalini président adi kuuɗi ko président danga e ɗum so Allah jaaɓi ati allah dugen kamma so tawi amin ɗo hen so iga yere kala caɗele gonɗe e département ɗe kota kesuga département ke noko mamin daro miɗo sigi ha caɗele ɗen gis ma kota kege bogo kammaga inchallah ɗo boyi noon ɗo ɗum woni garde gila ngarɗo min jii jaam gila min jermin jii jaam gila min jermin jii jaam tawde yo Allah ɓoyi noon ɗo ena ami yarabi imare mun cumamana sumtundo kati yaha sumamana min ci kadi kamɓe ne garde mabɓe ina ka sikke ngori eno gueɗɗe jaari ɗi aɗo gollugo ko ñama homɓe no alsan mbirimi adi alsan kadi keɓe ko halis batteɗe hen o adi haalisi keɓe garone wona ko ɓurɗe mbawi addude adi ken peeɗi debu guraga ari tiri hakki 1 milliard ati 1 milliard en wayni gaskuru ɗon ana ñana dangi kengo du gati so ari ha commune so ari nder lowre ati ke garani lowre noko minen min katta ɗon ati kuntiren pene no mbani min pusana ha nder ferlo ngo fof ini poussére ma ferlon noko minen kadi yo fuɗɗe tan adi kunkun ina joppu tan ɗum gaccata inti ke ngalla ja cewɗo ko hen sewnayi on noon ɓen mbawa adi ko rantita ngani laamu ni wawi état lagada laamu ngu laabi ɗo komo meɗen keɓe ga état ngo ha foni son excellence président de la république Macky Sall a ke ngari Macky Sall on tawi omoɗo hen ati ke nga yere o mani ay du o ari ɗo ari yere o yehe golle adamo debu kusu ati kana koɓe daga ay du ati ke kunga woka yimaha avocat amen ati ke nga woka président Macky Sall président Macky Sall koɓe koɓe ma kota keɓe ko xama yo ha
maga ñamo xama maga labe inshallah wala ne kama ati ken ko daw jarna xana yam fi baxa ati wati foy na dal direct Dakar ital taxunu xana ñam fi baxa ata sagondi li ngana ni ina kiraere ma dem ko ko suga jefe ina khilifete ina hajabi attake amakini ati kana abi o kerate lengi ken kuma ni fo abono dini golle nde mi jinnama ɗumen ken kuma yitimane gara ken ko maka yam fi baxa ken kuma yaha suma wala ida ko kuyi ida isere